أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن جتي الله سبحانه وتعالى إن جولي إن ولاد مكو صلى الله عليه وسلم إن جارني ما جنا بميدن إسيرم بميدن en duwanima kala julɗo woni en ñaganima mayɓe ɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala nde o yaltinta wonɓe e dumbirdu saabi moƴƴere makko e saabi nelaɗo makko sallallah alih wa sallam. en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en garti e yewtere nde gownoɗen addude kala ñalgu asat garɗo. eɗen goni e 5 décembre ɗo e leydi Paris. en calmini mawɓe dental ngal ko nande Sar Abdoulaye Sar, Ghali Abouba e ɓinguel bamen Oumar Samba Sy. en calmini joom juɓɓuɗi weltare hono Aboubacry Ba. en calmini Amadou Ngatamare Ba. en calmini Ibrahima Seydou Kane. en mbayri nande meɗen namɗo so tawi omo selli. en calmini dendagal bandiraɓe men rewɓe mo ene tawe e ngol ɗo ɓoggol. ko wona ɗum ko eɗen jooɗiɗo hen e ayawo habirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma TV to banggue machine ngaji to ene heedani en toon Saïdou Abouba, joom golle joɗɗe, joom golle juɓɓuɗe, joom golle pewɗe. Seydi Ba ɗo ɗo yeeso haalirde ɗo ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalidou Abdoullahi Sy to wuuro men Soringo, kono mo Allah joƴino ɗo e leydi Paris. eɗen gonno e qissa Annabi Yousuf. en ƴettino kilo hoore en gari ha ɗo mawniraɓe ɓe jeeyimo biyeteɗo Malik ibn Za'ar. alhamdulillah, mawniraɓe jeeyimo kanko Annabi Yousuf. ɓe jeeyimo gorko biyeteɗo Malik ibn Za'ar. Malik ibn Za'ar soodi Yousuf, wiyama ko buuɗi nogas, wiyama ala ko buuɗi nogas e ɗiɗi. kono ngun ɗon coggu nde ɓe ƴetti kalis o kamɓe mawniraɓe ɓe nduuɗima on kalis ɓe jaɓani ñamde ɗum gam eɓe gandi kalis o daganaki ɓe ñamde, gam moɓe jeeyi o wona maccugel mabɓe, wona jawdi mabɓe, ala ko moɓe jiidi baba goto. ɗum woni konngol Allah to wiyata wa kanu fihi min az-zahidin. on saaha noon Malik ibn Za'ar ƴetti Annabi Yousuf, yaadi e muɗum nde wonno o soodimo Kana'an, o yaadi e makko to wiyete Misra, kanko Malik ibn Za'ar. ɓe ƴettimo ɓe kaɓɓimo ɓe mbaɗimo e mbaɗɗantewa kanko Annabi Yousuf. eɓe jaha ha waɗi sa'a goto o ari nokku goto o telli kanko Annabi Yousuf. nde o telli ndehe ko yanade nene makko woni ɗon. bam makko nehanoki to jinnaɓe mum, ala nehino koto kaw mum. bamum Annabi Yousuf wiyete ko Yaqub, nehino koto kaw mum. nde nehi to kaw mum ha Allah waɗi galle, kala ɓiyum ko toon jibina, so wona oɗo Bunyamin nde jibinte on saaha Annabi Yaqub e galle mum fop ɗoɓe gummiti to kaw makko haɓe paati Filastin to bam makko, to yum makko kanko Yaqub. ɓe gummitima toon haɓe gone lawol, ɓe cuwa yettoyade ko ɗo yummen Rahil jibini Bunyamin miñum Annabi Yousuf o. ɗo jibinimo ɗo ko ɗon o rutti e joomi ko kanko oɗo yummen Rahil, kisa ko ɗon o wirna. nde Allah waɗi Yousuf yeyama, mawniraɓe ɓe jeeyimo, biyeteɗo Malik ibn Za'ar ƴettima ɓe jaaha
ɗo ɓe jahatɗo deke ɓe birtima ɗo yummum annabi Yusuf wirnanoɗo nde ɓe birti ɗon on saha o telli o hippoyi e yanade yummo o omo juuro ɗum omo duwono ɗum o majjiriɓe ɓe donki yiidemo caggal ɗum ɓe jeehi ɓe tawyimo ɗo yanade ɗo ɓe tawyimo ɗo yanade ɗo ɓe ƴettimo ɓe jokki ɗanngal maɓɓe faade Misra ɗo ɓe ƴettimo ɗo e Misra wiyama yarante ko balɗe 6 wiyama ala ko balɗe 13 yarante ɓe jaade makko ɓe jeehi haa ɓe jetti Misra waɗi ɓe jeeyi Yusuf e nder leydi Misra nde yimɓe heewɓe jii Yusuf ɗo ɓe jeenno Yusuf ɗo ko heewɓe e yimɓe ene jeeyo ɗon kono ko ɓaleɓe kono do Yusuf ari nabbina e yeeyirde kala garɗo yi Yusuf ronka ɓennude ronka hoodde heewɓe ñalli ɗon ñana heen sababu nde yidde ndaardemo tan jondam makko ɗam Allah waɗi e makko ɗam e haaweede holno ngel ɗo cukalel no wayi yodde ni neɗɗo dañata ɗum rutto ene yeeya ɗum hankadin nde Maliki wi woni koye yeeyde ngel ɗo cukalel hankadin ndeysan yimɓe ɓamtodiri goto foof ne ara ene arda e coggu muɗum wa qila lamma arada lil bay'i tarafa'a annasu fi thamanihi hatta ablaga wasnuhu dhahaban wa qila fiddatan wa qila miskan wa qila harira nden o ardama e yeeyede hankadin yimɓe fof gari kuccita e makko goto foof ardi e prix muɗum o wiya mi waɗi ɗum goɗɗo mi waɗi ɗum kala mbiɗo mi waɗi ni goɗɗo waɗa ko ɓuri ɗum ha hankadin yimɓe heewɓe gaddi kanŋe ɓe gaddi haalisaji ɓe gaddi ko wiyete miski ɓe gaddi ko wiyete harir hankadin ene yaha ko ɗum towni jeygu makko on saaha e raɓɓiɗinde haala tan eɓe goni e ɗum ha lamɗo o biyeteɗo Idifir aroyi aha oɗon noon wona lamɗo mawɗo o leydi ndi on saaha oɗo ko premier ministre no mbireten o ko premier ministre gadduɗo jagorɗe o alhamdulillah mawɗo o wiyete ko Rayyan o woni mawɗo laamiɗo e on ɗon saaha e leydi ndi kono oɗo wiyete ko Idifiril Aziz oɗo ko premier ministre wonande Rayyan o oɗo noon biyeteɗo Rayyan won gonɗini Yusuf gila mayani gila gurnam Yusuf o maayi o gonɗini noon annabi Yusuf joni noon oɗo biyeteɗo Aziz oɗo woni coɗɗo Yusuf o soodi Yusuf ne yaara duuɓi 17 Yusuf ñiibi e galle makko duuɓi 13 Yusuf ñiibi e galle makko Allah rokki Yusuf hikma Allah rokki ɗum gandal ene yaara duuɓi 33 to nder kasutu ko toon rokka oɗo noon maayi Yusuf maayi e nder Misra koye nder Misra ubba omo yaara duuɓi 120 ko oɗo woni mo kaaleten haala mum o biten annabi Yusuf oɗo noon soodimo addimo ha galle mum nde addimo ha galle mum kanko oɗo lamɗo biyeteɗo Idifir o itti Yusuf o totti joom suudu makko biyeteɗo Zulaykha o wi o yani debbo makko teddin jipporde teddin nokku oɗo ɗo men woni limraatihi akrimi mathwahu ay asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada jogito oɗo teddina jipporgal makko teddina gonka makko ɗo men ɗo ene waawi o nafoya en janngo aha ma walla so ɗum ala jaggenmo ko ɓiyen o heedana en ɗo ɓiɗɗo heedanta jinnaɗo mum ɗo ay oɗo so mawnuji o helli faama ene waawi wontan en ngalu kew aha e walla kadi sen jiiɗi kadi hayso mawnuyi jeytemo ko ɓuri ko coɗɗemo ko so ɗum ala omo yona en de o heeda en ɗo ɓiɗɗo heedanno jinnaɗo saabu o ne weeli jibinde nde wan noon
kanko lamɗo e Zulaykha ɓe dañƴani ɓiɗɗo ɓe meeɗa jibinde kono jibidinta ko meeɗɓe wondude lamɗo e Zulaykha ɓe meeɗani wondude hay lawol gotol fodde duuɓi ɓe gondi ɗi fof ala debbo o wona debbo lamɗo o to banggue nder walakin zahiran zawjatuhu ko banggue ko feeñi ko coddiɗo lamɗo o kono to banggue nder e ñawore Allah subhanahu wa taala oɗo debbo Zulaykha mo lamɗo o wondi wona debbo lamɗo o ala ko debbo annabi Yusuf saabu lamɗo o meeɗani jotodirde e makko hay lawol gotol hay jamma goto ɓe meeɗa rendude janggama so tawi Allah waɗi jamma ari o himmani yettade debbo o woni Zulaykha e hoddira Allah e kattande mum Allah ɓagga Zulaykha banggue Allah lomtino ɗon debbo cheytane ɓe jotodira ɗum waɗi o meeɗani yettade Zulaykha ɗum waɗi mbiɗen nde annabi Yusuf hawri e oɗo biyeteɗo Zulaykha walla Zalikha o tawi Zulaykha ko boomiri o tawi ko meeɗa yettede nde Allah waddatama e Zulaykha ne jogui duuɓi mo makki temedere ko seeɗa e hoddiro Allah yamirimo yo wattumo cukalel tukusil wattimo sagata debbo jarawo duuɓi capanɗe tati kono nde o resimo o tawi ko boomiri o meeɗa yettede wadde lamɗo o meeɗa yettade oɗo debbo biyeteɗo Zulaykha te eɗen jiiɗi haalde ɗo hunde seeɗa ko ganduɗa hewani tawede e ɗeɗo defte en kaali ñanden wona defte ne goodi ko nden mbawi yettinde haala kaɗo woni nokku ko ganduɗa addaka e ɗeɗo defte ayi annabi Yusuf e Zulaykha nde Allah waddi ɓe nde on saaha lamɗo o suwa taw resde oɗo debbo biyeteɗo Zulaykha ala debbo Zulaykha oɗo ko ɓi lamɗo mawɗo ko lamɗo mawɗo jibinimo gandaɗo kulaɗo sen koddiri hakkude leydi e leydi lamɓe ɗiɗo hade lamɓe ɗiɗo ɓe noon kanko Zulaykha lamɗo jibinimo lamɗo ko ceerno ko mawɗo fodde kewɗo doole jibinimo ko joɗɗo ko korsuɗo to jinnaɗo makko kanko oɗo Zulaykha jamma goto ari o yii koyɗol ngol o yii hen ko annabi Yusuf o fini o wi baba makko wi naam o wi min de mi yii neɗɗo hanki o mboɗo yiɗimo no feewi o yaha o yi somo randino to heedi mi walluma jiyam o wi mi anda to heedi min kaldani kono mboɗo yiɗimo no feewi kadi ko joɗɗo o sifi annabi Yusuf babiraɗo wi baasi ala o jotti ha woni hitande artoyi o yi annabi Yusuf kadi to yi annabi Yusuf ɗo ɓuri ɗo no yirno ɗum rawane ni o fini yeeso ngo ene soyɗi babiraɗo yimo fayti wi jam an kam ko wanni yeeso ma ngo o wi min de komo jiinomi rawane o ko on jiitumi joni ɗum waɗni yeesam ngo babiraɗo yon keɓani haaldude o haalamma to woni o wi ala o wi ɗum ɗo de ko tampere o jotti kadi ha ñalawma o arti on ɗon jamma mo wuuri o jamma o leeli o yi annabi Yusuf o fini omo haanga pelti kanko oɗo Zulaykha o haanga ɗo o watti ko fiide yimɓe ɓe nangimo ɓe kaɓɓimo ɓe mbaɗimo nder suudu o haɓɓa ha tiiɗi omo nawane ñamde omo nawane jaram omo loote kono foof ko baɗanteɗo o haɓɓama saabu ko piyo so wopama tan o fiya ɗon way warde kanko o Zulaykha e hoddiro Allah o woni toon hitande to nder suudu to omo haɓɓa jamma o arti kadi mo wuuri o yi Yusuf e koyɗol weeti subaka ɓe gaddanimo ñamde o wi noddane kam babam ɓe noddi babiraɗo ari o wi baba kaɓɓete kam mi selli baba wi ko woni o wi mi yi mo jiyannomi o mi haaldi e makko kaɓɓete kam mi selli kay hay hunde mi wondani hande ɓe kaɓɓirimo o wi babiraɗo wi no jiiruɗamo o wi mi yiimo o wi somoɗi yiiɗi yiidamo yomi yaa Misra somoɗi yiiɗi yiidamo yomi yaa Misra ko toon min jiidirta ayi hoddiro Allah alhamdulillah Allah waɗi noon e hoddiro Allah babiraɗo wi aha o wi aha te kadi o baba mboɗo yiiɗimo gurdamam foof ko kanko
balle kam mi yiyamo o wi waaji o wima ko misra woni o wi ko so mbiɗa yiiɗi yiidemo yomi yaa misra te on saaha annabi yusuf suwa yaade misra annabi yusuf suwa yaade misra ene gasa ni taw annabi yusuf jibinaka e on saaha kawisaji allah kawisaji allah so arino so annabi yusuf winomo kanaan ɓe gurdata saabu annabi yusuf wurta kanaan ay te annabi yusuf jeeya ko kanaan te on saaha gueɗe ɗiɗi nde o haalata ɗum de taw annabi yusuf jibinaka ma walla so jibinama ene famɗi woni ko leydi mbiyetedi kanaan kono ayi annabi yusuf wimo so tawi aɗa yiiɗi yiidemi ya leydi mbiyetedi misra ko toon jiyata ko o yeehi misra joni babiraɗo o jokkodiri e lamɗo misra o pour mi laɓɓinanma haala ka babiraɗo o jokkodiri e lamɗo misra o kañumne ko lamɗo ko leydi e leydi ko yontaɓe ɗiɗo goto fof ko lamɗo o wi min de mboɗo yiiɗi resnudema ɓiyam ayi kanko o anda yusuf holto heedi e misra lamɗo o bammakko woni lamɗo o anda yusuf to heedi e misra kono noon o wi tan ko omo yiiɗi resdude lamɗo o ɓiyi ko mi resnumamo ndesama o wona cuddiɗo ma ayi ni tan ɓe mbaddi o haalde lamɗo o paari lamɗo wi la bas bisimilla basi ala yo ar o hebli debbo o humana e lamɗo desɗomo o woni ƴeɗɗo feeru kono noon ko lamɗo o jokkodirno o haalde muɗum ayi o hebli Zuleyha o waddi ɗum e temedere korɗo o waddi ɗum e temedere ngeloba o waddi ɗum e pucci hankarin o hebli ɗum heblande hulɓinide ɗum waɗi ɓe jeehi ɓe payi misra e raɓɓirinde haala ka o yetti oɗo ƴiɗfir resimo kono ɓirfir resimo haɗo maayi haɗo serti e makko ɗo meeɗani jotodirde e makko hay gotol hay lawol gotol meeɗani yettodirde e makko ha Allah addoyi annabi yusuf ƴiɗfir soodi annabi yusuf addi wimo nda komin tottuma oɗo wona hada e hakkude meɗen tinno moƴƴin jipporgal makko tinno e makko moƴƴu e makko ene wawi ase an yanfa'ana aw nattakhidahu walada ene wawi o nafta en walla jaggenmo ko ɓiyen saabu en dañjani ɓiɗɗo ay Zuleyha nde yimo adan adi wi dardemo ha juutan adi wiide ijjam oɗo ala to jiyannomi ɗum min de ene wayno oɗo way kono komi meeɗi yiide ɗum ni ayi ko koyɗol ngol kono nde wonno juuti seeɗa o ɗeɓi yijidde kono kam andi omo yiyanno annabi yusuf e koyɗol ay yidde nde o yi annabi yusuf nde wona ñande o yi ɗum nde tan nde ala koko ɓooyi wona joni ko koyɗol gila adan ngol koyɗol woppanimo o ari o resama ɗon kono o yiyani mo yinno o kono noon Allah hokkimo muñal o jooɗi ha nde o yi annabi yusuf ko nden o yi oɗo woni mo yiyanno e koyɗol alhamdulillah lamɗo o wimo bisimilla moƴƴin jipporde makko fewnu gonka makko tinno e makko alhamdulillah Zuleyha yimo tan wimo ijjam oɗo ala to memni yiide ɗum jaggimo ƴetti korɗo muɗum hankadin wimo yah nomo suudu naggam fewnamo suudu ndu toppitoɗemo yo hankadin gueɗe makko yo ƴeewe hankadin toppitoɗemo o ko ɓinguelam koni hankadin ɓe jippinimo waɗa jomiraɗo subhanahu wa taala wi wa kadhalika makkanna li yusufa fil ard wa kadhalika ay koni tigui tigui no min dandiri yusuf e warede min dandimo to woyni to min newni ɓernde lamɗo o e makko min newni ɓernde lamɗo o e makko min ooñi ɓernde nde e makko e yidde yusuf waɗi lamɗo o duñi e makko jawdi kewdi to banggue soddemo alhamdulillah Allah kadi waɗi lamɗo o no yiɗiri mum ƴetti kadi hokkimo joom suudu mum o kadi yiɗimo yidde ɓurde nde lamɗo o yinnomo nde ɗum ɗo foof de jomiraɗo wi ko minen mbaɗidani minen mbaɗanimo noon minen dandunomo e warede guila mawniraɓe beddakimo nder woydu minen dandimo to nder woydu toon nde o wedda toon nde o yaltina kadi ko minen mbaɗi feere ha o yeehi misra minen mbaɗi feere kadi ha lamɗo o coɗɗomo o yiɗimo soɗimo hokkimo cuddiɗo mum minen mbaɗi kadi cuddiɗo o yo yinmo minen Allah subhanahu wa taala ko minen mbaɗidani min kibinimo e leydi misra makkanna li yusufa fil ardi
leydi misra haw heɓi ko heɓi hatta balaga ma balaga min dokkimo nokku min dokkimo mana fodde min dokkimo place towɗo e leydi misra haw heɓi ko heɓi ko to banggue laamu e to banggue teddugal allah wi subhanahu wa taala ko minen mbaɗidani aɗa andi komin mbaɗiri ni allah wi walinoallimahu min ta'wil al ahadith hamin gandinamo facciro koyɗi kadi hamin gandinamo koyɗol ngol hoyɗunogol ene woodi amin ndenigol hangol ara koye yeeso ngol woni ko noon ونعلمه من تعبير الحديث تعبير الرؤيا عرف على مقدر متعلق بمكاننا أي لنملكه ولهذا الله نعبره كفولا ولنعلمه من تعبير الحديث لأنه الله يحكم ما يشاء الله كي مانا نياوا مانا كجولا والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون Allah kay ko polɗo e dow fimum hay hunde ronkintama wadde ko yiɗi wadde ko ala kono ko heewi e heefereɓe noon ganda ɗum walakin actar annasi la yalamun annasi oɗo noon ko heefereɓe jomiraɗo wi walamma balaga ashuddahu nden yusufu mana heeɓi to ɓuuri sattude e caggatagal mum woni duuɓi capanɗe tati wiyama ala ko duuɓi capanɗe tati e tati walamma balaga ashuddahu taynahu ɗo noon wiyaka wastawa walamma balaga shuddahu wastawa e annabi Moussa ko noon mbino wastawa oɗo ko duuɓi capanɗe nayyi wadde Yusuf wiyaka ɗo wastawa nde won noon ɗo nde wiyete o heeɓi caggatagal o heɓano duuɓi capanɗe nayyi wiyama ko duuɓi capanɗe tati wiyama ala ko duuɓi capanɗe tati e tati wiyaka ɗo wastawa no Moussa wiyano ni aha li anna Moussa balaga 40 nde wonno Moussa heeɓi duuɓi capanɗe nayyi nde wiyete wastawade woni foti o foti hankadin to annabagal tottete ɗum woni sunna to banggue annabagal totteɗe annabagal ko ɓuuri hewde ko duuɓi capanɗe nayyi hankadin sa wiyama wastawa tan ɗo hankadin o heblima rondade hankadin cuuɗide annabagal e sirruji muɗum kono Yusuf noon on saaha o heɓani duuɓi capanɗe nayyi ko ɗum waɗi o wiyaka wastawa walamma balaga shuddahu annabi Moussa wiyano ko wastawa ataynahu hukman wa ilman wastawa kono Yusuf wiya walamma balaga shuddahu ataynahu hukman wa ilma o wiyaka wastawa nde wonnoon o heɓano duuɓi capanɗe nayyi wastawa oɗo ko duuɓi capanɗe nayyi walamma balaga shuddahu duuɓi capantati walla duuɓi capantati e tati ataynahu min dokkimo hukman wa ilman min dokkimo hikma to banggue ñawore min dokkimo gandal min dokkimo gollirde gandal ngal min dokkimo famde diine woni wo ilman o ko adi nde omo nene ko annabi kanko oɗo annabi Yusuf o hokkama ɗum jomiraɗo wi wa kadhalika najzil muhsinin ay ko ni no min joɓiri annabi Yusuf ni tan min joɓirte kala moƴƴinɗo golle kala golluɗo golle moƴƴo ala ɗum ɗo wa kadhalika ɗum wona cuuɗi wona keeriɗi wonande Yusuf walla wonande annabaɓe walla ala banggue moƴƴere ala heranaki ɓe wona kamɓe tan heerani kala golluɗo ko moƴƴi tan min joɓa ɗum aha kala golluɗo golle moƴƴe a i ceerno min joɓa ɗum no foti yimɓe gone aduna he wona annabaɓe Allah ne yoɓa ɗum moƴƴereji golluno ñande foof ene wayno leydi annabaɓe noon keerori annabagal kamɓe keerori e won e gande kono noon banggue yoɓede ko moƴƴi ala ɗum wona keerini wonande ɓe wona keerini Yusuf wona keerini goɗɗo ala ɗum ko sunna Allah e tagore bal sunnatallahi fi halqihi ɗum ko sunna Allah ko aada Allah e tagore muɗum aha anna kulla muhsinun kay lahu min allahi ljazai l ahsan aha kono woodi alhamdulillah Allah moƴƴanimo ngam ko golluɗo golle moƴƴe ko caliɗo kala ko moƴƴani ko jaɓɗo kala ko moƴƴi ko jaɓɗo yamirore Allah kanko annabi Yusuf wadde Allah moƴƴanimo moƴƴere nde hokkimo nde sababu nde muñal makko e rentare makko ko Allah yiɗa joni noon jomiraɗo wi o woni e galle he fodde duuɓi 13 ɗi mbiɗen ɗi ñande foof Zuleyha ene daaramo yitere nde daaratamo nde kono noon on saaha ko suɓa o suwa timmude o suwa mawnude omo yaara duuɓi 17 nde wonata e galle he nde jaaro duuɓi 17 wona neɗɗo fof dardata ɗum wona gueɗe o yeehi haw heeɓi duuɓi 3 hankadin timmi ɗo Zuleyha natti wawde munje hankadin so daarimo tan jiiɓoto ronkat andude holko watta ronkat andude holko waɗata hankadi so leloyima suudu mum hakkille mum won tan ko e makko
o wawi wonde fop hakkille mum won tan ko e makko so hucciti e makko wawa darde goɗɗum so wona kanko hankkadin ronki wawde muñde hankkadin ɓerde mum jiiɓima waɗi jomiraɗo yo wara waddata hulleti huwa fi baytiha ɗaɓɓimo on debbo mo woni e galle mum ɗaɓɓimo an nafsihi oɗo biyeteɗo Zuleyha o ɗaɓɓi Yusufu caggal nde o ronki wawde muñande hankkadin annabi Yusuf talabat minhu an yuwaqi'aha o ɗaɓɓimo nde o yanata e makko wa dhalika anna jamalu Yusuf sababan li mayliha wa talabiha lahu ay sababu nde jondami Yusuf woni sababu ha debbo oɗo ooñi e makko ɗaɓɓimo alhamdulillah